a wawan a contrôle a téléphone debbo maɗa ko ɓinguel maɗa ko gorko maɗa a fama kala yimɓe ɓe yewtiditta ha whatsapp fuu to wodi tefanaɓe ma debbo maɗa a laran kala koɓe yewtiditta fuu banni an debbo to wodi ɓe gorko maɗa tefata a wawan larugo ɗum gal téléphone maɗa na sey to a wi a jiɓi téléphone mako banni téléphone ɓinguel moɗon bo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe mi silminake ɗo moɗon, mi hofni on kala ha gonɗon nder duniyaru fu ɗum derɗirawo moɗon Adamu Haruna. Banta noon min mbi on ni min gaddani application lawol ngol tokkata contrôle kala téléphone goɗɗo mo marra haaje fu. ɓawo en gaddino application man ɗo en gerɓani ɗuɗɓe nder meɗen, en martino bo en darnay ɗum en darni ɗum, amma ɗuɗɓe ɗo ƴama min application man min artino min bili ɗum be de vidéo man fu de no ɗum warete man ɗo. ɗuɗɓe ɗo ƴama ɗum, dalila majum min lori min gaɗi vidéo man hande. Marɗo haaje application man fu wawa min gerɓana ɗum amma naftoro ɗum ha lawol lamgol. To naftori ɗum ha lawol ngol woɗa yehiɗo laara siriji yimɓe feere en, minon ka wala ko yali min. Ngam man yake feere a tawan aɗo mari debbo ma ko ɓinguel ma sodanamo téléphone, andi jotta ka fota mbiyat debbo am watta whatsapp ko ɓinguel am watta whatsapp, dole accanɓe ɓe gaɗa whatsapp, kujeji men fu ɗum warti jotta kam ɗum hunde zamanu, goɗɗo fota wiya haɗan ɗum. Yake feere to a tawan debbo maɗa oɗo yewtida be yimɓe feere en, ɗum debbo tegal oɗo yewtida be worɓe ɗo tefamo ko nandi be majum, a faami bo amma a yiɗi a fama ɗum ɓe o yewtiditta o jaɓata o accama téléphone mako. To ɗo gal téléphone maɗa to min gerɓanima application ɗo activi ɗum ni wala ko yaluma sey to jaɓi téléphone mako. Nder téléphone maɗa a yiyan kala yimɓe ɓe o yewtiditta fu, to ɗum vocal ɓe gerɓanimo, to ɗum vidéo, to ɗum audio, to ɗum photo, a laran a yiyan hankoma kala ko yerɓani oɗo man fu ɓe koye ɗum. Banni an fu debbo a wawan a lara kala ko yimɓe ɓe gorko maɗa yewtiditta ko to oɗo tefa rewɓe feere fu. Banni téléphone ɓinguel moɗon bo a yake feere a tawan a sodani ɓinguel maɗa téléphone a anda sin ɗiye groupe ji ngel woni nder. Wodi groupe ji de kanduɗi ɗi yimɓe gona nder, wodi groupe ji goɗɗi bo ɗum ɗi laftare ɗi mbawai ɗi bonnanangel tarbiya, an a wala contrôle a anda. Yake feere sai tawa ɓinguel maɗa salori a wiya ɓinguel am salori ngel wonnake, a anda bo an sodanigel téléphone hokkingel a contrôle ata a lara ɓe o waddata mu'amala e ko nandi be majum, ya fama ɓe o yewtiditta sey a tawa o waɗi kujeji goɗɗi baleji dede ɗi kanayi ni. To ɗum haqqe dow maɗa an baba sare a contrôle kala ko salotto e sare maɗa fu, diga téléphone ɓinguel ma, debbo maɗa e ko nandi be majum ni. Ngam man marayɗo haaji application man fu wawan mata min germana ɗum application man, amma naftora ɓe application man ha lawol bongol. A naftora ɗum to a yinan iyalu maɗa to ko ɗume, amma banda a yaha a naftora ɗum ha lawol ngol woɗa a wiya a connecté ɗum be téléphone goɗɗo mo ka yarayma a lara asiriji mako. Ɗuɗɓe nder moɗon mi andi mbiya ɗo kana min gaddani yimɓe lawol ngol tokkata waɗa ko larugo asiriji yimɓe ko nandi be majum. Minon min gadda lawol ngol yimɓe tokkata ndara asiriji yimɓe. Hedde ko min gaɗa vidéo man yimɓe feere gaɗi ɗum be bolleji feere feere ɓuri temere. Ngam man minon bo min gaddani en ɗum be fulfulde. Application man na ɗum application amin, yewmiraɓe application ɓe gaɗi application ngam ɓe gaɗa lumo maɓɓe marɗo haaje majum fu naftira ɗum. Ɗuɗɓe bo ɗum mar haaje majum deidei, amma anda lawol ngol tokkata gaɗira ɗum. Dalila majum minon bo min bitoyi min keɓani application man ɗo, marɗo haaje fu min germana ɗum min gaɗana ɗum bayani be fulfulde nda no naftirta be majum, naftoro ɗum ha lawol bongol. Ngam ay application man min gerɓata ɗum ha YouTube ma bo ha groupe ji je whatsapp, wala bo min germanta ɗum. Marɗo haaje fu mata min gal numéro ji amin ɗi whatsapp mi tammi hokkugo ɗi ha yeeso ɗo, min geccay on carɗi deidei ko heɓidinta min germana ɗum application man ɗo. Wot ko hokkata bo min germana ɗum application man na mere, application man ɗum je coggu maranɗo haaje fu. Arande man dina numéro am ɗon min Adamu Haruna, plus 221 70 696 61 64. Banni nda numéro Salih Hassan ɗon plus 221 77 226 72. Mo matuɗo nder amin fu komin ko Salih Hassan yeccay on cardi deidei no watta herɓana on application man ɗo. Yawwa banta mi wi on ha ɓawo goɗɗo naftira application man ɗo ha lawol bongol. Ngam may to vidéo an ɗo hewtake ma useni miɗo toroma habdu a sankita ɗum nder faraji maɗa, ko ɗum groupe gotel gonɗa nder majum habdu a yerba ɗum. To aɗo mari bandiraɓe ko sakiraɓe ɓe anduɗa ɗo mari ɗo guida sin probléme ɗo bo a wawan a yerɓanaɓe application man ɗo, min matotira min yerɓanaɓe ɗum. Ngam yake feere a tawan ko an man fu to hakkilayi a maran haaje majum, to a yi a wala haaje majum bo ɗum nafatama jotta ɗum tammima nafugo yeeso, ngam a anda ko tammi warugo yeeso. Aɗo yiya jotta to hakkila aɗo yerdi sare maɗa wala probléme feere, to ngam may ɗo habdu maru application ma ɗo a anda tan no ɗum naftirte, ngam a anda ko tammi fe'ago yeeso, ko ɗum tammi fe'ago be bandirawo ma ko sobirawo maɗa, ɗon wala ko yaluma sey to a ɗaɓɓiti goɗɗo a hollaymo nda no ɗum waɗirte tan, ko an bo a waɗa ɗum. Ngam yake feere min gaɗa hunde feere to ɗum wari ɗum salake yimɓe feere gara ƴama min ɗum, to salake ni salake min fota min daru min mbiya min loroto min gaɗanma ɗum feere maɗa min gerɓanma ɗum. Ngam may marɗo haaje majum fu mata min ɗo numéro ji amin ɗi ɗimin kokki numéro ji ɗi whatsapp. Gota ma ɗum numéro amin Adamu Haruna, numéro an gota bo ɗum numéro a Salih Hassan. Mo matuɗo nder amin fu yeccay on carɗi application man ɗo yerɓana on ɗum. Ngam may on jarama, miɗo toro on to vidéo man yettake on kabde sankite ɗum nder faadaji moɗon. On jarama bandiraɓe fulɓe, wassalamu aleykum.